kape ari tekkinde posoji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya play store wala google play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum bur webde do e der leedi senegal to bangenel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari station ngaji edeka asodi gasoil do da yobdi ujnere kala ko temedde jenay mbudu njobata wala nadda ko boutikaaji amen low price kala ko ciodda njobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi ganyari posma wala ko jollof chicken ciodda fof ene jogi ko ene ustonoma kape ina tawe e der reseau ji mum din station ngaji EDK gonde der jokli senegal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurndama bandrabe yebi yankobe Piindi TV on chalmina mon on kalon jurama eden do hande e der Côte d'Ivoire woni no biden nen jiddu Piindi TV e Dakar media do e der Abidjan la morgolede Côte d'Ivoire edon kuccirdo non e lamdo o Senegal lomtinido do president de la republique sanini dum tan ko conseil général mo Abidjan wala mo Côte d'Ivoire bi jeddo Moktar Belalba taw mo ganda kanko wadi do representer lamu leedi Senegal do e der Abidjan wal ko do e der Côte d'Ivoire fof tout court donc eden beeda mo micro makko calminen mo wada kadi question ngaji posde mo inshallah hala ni bandiraabe be holko woni conseil bandiraado gorko Moktar Belal ba min calmini ma min juurima ey bam tabo me salmitim to samina ko foti foti tawde do eden ngetta Allah eden njuule sallallahu alaihi wasallam eden ngetta cierno me cheikh cierno amadou tidiane ba bismillah bani ba seydi ba pullo e ko yinode namdade tan atanko ko wite conseil général ko holko fetti dum holko njoden da do holko bawda darna do atank senegal na parce que ma wonnan dum taw anda holko woni ligge mon holko woni jonde modon do ey ko namda ko ine moji kan famnede conseil général ko président de la république e bawdi mum kanyum subotoma wi may ya leedi kaari adami woni no Espagne o subo ma njaha e leedi wotiri pour bisngu Senegal ko dum woni différence way ambassade minen ko bisngu bu kala soxla mabbe gile kayitaaji kayitaaji fof passeport andu non e bawde Macky Sall do e Côte d'Ivoire emin mbaɗɗo passeport emin jaltina passeport wone leyɗele ngala ɗum Sénégal naaɓe aduna Sénégal tan woni leydi gandanɗa hoorema carte d'identité passeport no waɗi caggal leydi ɗum ko so yimɓe paama ɗum Sénégal tan dañi ɗum aduna fof hayso pays européen sa sohli passeport a ruttoto komdo walla wona lebbi je wona lebbi jeegam ɗo joni sa jippinoo sa waɗi ɗo passeport ɗo ɗon keɓa passeport ma sukaɓe aroɓe kadi carte d'identité jirani aɗa yaha ha Sénégal aɗa wawi ɗum wadde déposé ɗo pada lowru ɓe gaddanma ɗum ko carte d'identité national o ɗum fof kadi koye politique Macky Sall jeeya yimɓeɓe kadi ɗum ko ballal no feewi affaire mayɓeɓe kadi affaire social affaire sukaɓe jibinaɓe kayit juddu mabɓe hakkunde amen kadi ƴewde affaire immigration o so caɗele woodi hakkunde ma e police mi wooda komin dari hen mais darargol ngol noon wona nadde e ligguey mabɓe yooɓe tin tan ko eɓe jogui ɗo jaatigue kala Sénégal naati so naati ɗo naati Sénégal ko ɗum woni rôle amen primordial ne woodi goɗɗum noon ko jillata hen ɗum ko hakkunde neɗɗo e neɗɗo tan eyi kadi emin jogui kadi no wirini kadi affaire diine kadi emin goppe hen hakkille no feewi parce que kanko Macky Sall ko ɗum o yiiɗi noon yiiɗi président Macky Sall ɗum noon o yiɗiri donc nous avons la gestion globale des sénégalais et leurs problèmes ok merci Seydou Ba so tawi o nani hande ko kalɗa ɗo ko wadde ko wiide ko onoon ndeeni ɗo ndenka ɓiɓɓe Sénégal naaɓe wonɓe ɗo e Côte d'Ivoire min mbawi andude beele Sénégal naaɓe wonɓe ɗo e Côte d'Ivoire beele ɓe keewi bon eɓe keewi noon so Allah
hewde kam be ki adan non hensaaj non adan cerno bokanani yimbe non hebe ngadanno do ngaratan do jewo wiete immatriculation courte carte d'identité consulaire sobe cholli tan be ngadat do minen ko don min kebata dalilu wiide ko nangam ko ben timmani joni lour libbi tan mena libbi jeegom be ngadin do wadde recensement so min jeewi wotobbe e jogibe carte d'identité be e jiminaabe mbadani kam buri 50,000 jiida non e boybe do ngadanda hore ma ngijjiti ni to to jeyno e senegal e jiida e ben don e yillaabe ebe hesay nan ebe tampina cierno bokal ara do tan neddo anda ko senegal najo holluma kayte anda kayto to ummi hay passeport balejo adan passeport baleyel ngel boydi di hesa ko dum be gaddantuma adan kadi gonnen koy jaman mo gannda hore ma wona jabar sur jallube ne kewi ne be gujjet gaabe ndoga gaabe payaga so be ngari do non be do non ganni non ko il faut mo de hen rigueur parce que rigueur ko hollude pour kay senegal o kala jiddum wadde dum respecter ko dum mi jamira kadi sa day wonde yimbe halde mabbe gonga halde mabbe ko tabit halde mabbe ko foti wonde ko mbirmi do senegal nabe so be ngari sifay tati wodi do garo to kayta mu fundi timmi on kam do e 5 minutes be hebat kayta moko eh garo to ko kopi jogi dum ni aussi so ko jallube wala kan kan nabe il faut mi iwtindo dum seeda mi jo so gong woni don wodo dum wallira wodo gaddo non wi joga hay kayta sukar don kam ko problem don non il faut min jaha min nodde senegal ha wade ha min ganda ko senegal naaju e gile min ngari ko on non liggey mi ngoni hatta non ma min kede min jodo min kedo ma min kedo haajuma parce que an yanki yidi tan ko joon joni ala joon joon yahani administration administration ko fof parce que yidi leydi ma yo kayat mu six yo pass mu jogo valeur se ngi ha passeport men carte d'identité mais ala valeur tan don ko won ko bonheur ko cedel adressa ba so yawti dum en tant que wede dandi yanke parce que neddo so yalti leedum naate leedum gondi tan ko dannido en saaje de jeedo hay der afrique he neddo dañi cadere taw ko senegal naaju dañi hen cadere bel senegal naabe on do cote d'ivoire taw ko an jodi ni be do adañ hay kala saha ada hal ne ko wayi non joomi aren woro ma cadele de ganduda ko bibi leedi power me dum kam ko presque tous les jours dum kam ko tous les jours ko dum biyen mi ko hen jeya dan yanke non ko hakkunde wuro e capital dum woni immigration sa ummi wuro ma yi bangi goddo tan ka dan yanke donc sa tacci frontiere kadi ka dan yanke mais problème ko mbima problème kayit problème social so vie social ko problème ngurdam neddo tampo do bom yida hen nadi no feewi parce que kala ko te sabe Allah jarani halde télévision e dum kom Allah jarama e non bay noppa da Allah jarama Seydi Ba kongol ma bay ni ko piske dan gandi Senegal woni koy dey international mo ganduda den jogi sankare e be ganduda ko bibbi Senegal naabe enen fo eden du wono président de la république anene du wawma pa dey leddi e pa de président de la république eden du wono Senegal parce que kala ko wiyete hayso min ngoni tiagal leydi kadi kala ko kewi Senegal don musad min minen parce que Senegal min jeya ko kala ko kewi ton emin tawno dum no feewi emin ina musi ha burti mais ko wiyete tan yaade koy aduna kadi fof koy weltare mbiyen dum tan alhamdulillah rabbil alamin dum nyangumi dum ko Dakar medina gunas nden non hitande sumo no wodi sumo musgo no wodno ton don ne mbare yaade bi cerno bun salim ci konomi don cerno wona tan koy sunare mawnde to mu cerno ina joodi no waano ni way mbi mi cerno bun salim dum den hawne o cerno hunde fu no hejjem fof ko Allah o yettan ko Allah dum ne aussi mi jangi dum ton donc dum ne kadi so wodi kadi ko dum tawnal mi do mbado dono president Macky Sall
ba duguno gouvernement mum fuf ba duguno aissata sa ministre des affaires étrangères woni mawda men yalla yurmo be yafobe kadi yo alla hanno o dido musibaji yimbe be duttoyi diine no cierno woni wadirni so yimbe duttima hen hay hunde wonata hay hunde mettata dum en kalko kiyata biata ko alla hoddiri ko mette weli njaram Allah jarama jarama Seydou Ba waddu non en jarnima dendangal bandiraabe wiide kadi ha joni woni no mbiide ne don jillu meden Abidjan hande non dadun den do koy Belal Mokhtar Ba mo ganda kanko woni Consul General Senegal jodi do e Côte d'Ivoire waddu non Allah jarama on jarama merci kape ari tekkinde posoji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya play store wala google play mbada telecharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buru webde do e der leedi senegal to bangenel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji edk asodi gasoil do pon da yobdi ujnere kala ko temedde jenay mbudu njobata wala nadda koy boutikaji amen low price kala ko cioda njobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi ganyari posma wala ko jollof chicken cioda fof ene jogi ko ene ustonoma kape ina tawe e der reseauji mum din station ngaji edk gonde der jokli senegal kala e kubal wat telecharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma